timmi balɗe 17 ko poste santé mo Tali Bajji gollaki tawa sababu o ko ƴiwonde mawde wondude e henndu hewndu tomnode gila ñande 14 lewru ndu ko ndun henndu yaadi e sengeje gonnoɗe e ndun suudu safrirdu ndu ganduɗa ko ɗanniyankoɓe wuro ngo mbaɗani koye mumen tawa ngalu ngu tolnima e 35 million. Bocar Kane ko goto e ɓen ɗanniyankoɓe o holliti en gila hitande ujunnaje 2 ɓe puɗɗi golle ɗe ha hitande ujunnaje 2 kono ko hitande ujunnaje 18 laamu ngu rokkiɓe cafrowo ko adi ɗum ko kamɓe joɓananno koye mabɓe. Ko ngol ɗo woni laawol ɗimmol ko sengeje poste santé o ina jaaha ngol ɗon noon eɗen mbawi wiide haydara heddaki foof yaadi e henndu ko heddi ko ndiyam bonni gila e leɗɗe cafrorde kam e kaɓirɗe ɗe cafrowo hutortono sengeje panoje solaire e ko nandi hen. Ndun suudu safrirdu noon ina hufno fodde gure 3 oɗo saaha kamɓe kala soɓe jiiɗi safrade ko mabɓe jaaha kilométre uji kewɗi nde ɓe mbawa yiide nokku cafrorɗo te laabi ɗi moƴƴani hay seeɗa kala ñande toɓi hay goto wawa ɓennude ɗum noon aɓe geeri laamu ngu nde faabotoɓe e ko ɓuuri yawde saabu ko e ndungu wona pawle ene keewi. So laamu ngu leeli faabade ɗum ene wawi addude tampere mawde e ɗin ɗon nokkuji foof. Moussa Diop cafrowo gonɗo ɗon e suudu safrirdu ndu o holliti en ƴiwonde nde arata nde ko kanko goto tan woni toon ko gueno faabimo o dañi yaltude tawi o gañaki hay nokku te poste santé o ina woɗɗi wuro ngo no feewi. Ngoɗo wuro wiyetengo Tali Bajji noon tawete ko e commune Dugge tundu Janke Makan kono ko e falde Gudiri.